weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni tokkay hayɗi to gurela umarɗi to dial to silla rewo e worgo to jofana sori kuma to hoore fonde to wudduru to sadel to keɗele to ali wuuri ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi sara lumaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko aseta janggo 13 lewru bowte woni tigui takkusan ceerno Hamdou Rabby 3e édition e nder Nouakchott tawi koto PK7 ta joni to leydi Mauritanie armée leydi Mauritanie yeddi ha soori ladde kay wonande kay Mauritanie naɓe nangganoɓe e nder wiyanoɓe nanggama to funnague leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui kamɓe kala ɓe nangga koye nder leydi Mali kono kamɓe kala ɓe goppitama to leydi Sénégal caggal kay nde itta leppol makko sarɗiyankagal e oɗo saaha kadi laamu Sénégal yiɗi tigui ittude ha laaɓa ittudemo ha laaɓa e gardigu mairie de Dakar on woni Barthélémy Dias to leydi Mali ma jaaha to Haay tigui ene tawe keɓugal mawgal gam jaɓɓade kay deuxiéme édition festival moɓe mbiyata festival Xumbena e foire international ɗaɓiniɗo yubbinede ñande 15 dartodu ha ɗiɗi lewru 15 lewru gonɗen ha ɗiɗi dartodu kedde Afrique ma jabbo ruɓiɗo musidɗo Alassane Oumar Mbodja habaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi France to leydi Brésil ha to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni plen pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi maw aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe darrede e rewɓe ɗon ko sowade e rewɓe darata kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli guluji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗa maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafiji gorago no ndidori no ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdoulillah omo jogui leɗɗe ɗiɗi e on fannu hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe muɗeteɗe a ƴetta ɗum joni moosa no foti leɗɗe goɗɗe ɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen ko wureteɗe sa urima ɗum joni mbiya alhamdoulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune omo yawrani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo taweto paari lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe e nder jokle leydi kala to Dakar ene tawe ɗon mihi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo tawi jiɗɗa ko jokkodirde e mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande taweteɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala mo jogui ɗon base ene tawi ɗon musidɗo makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to illegal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden damɗo faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde woni aljuma 13 bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardi hen kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗerɗen to leydi Mauritanie ko aset janggo o 14 lewru bowte woni décembre wona tigui ñalawma taw ko 3e édition takkusan ceerno Hamdou Rabbi Ndiathie e nder peeg Nouakchott to PK7 sara galle ceerno Boubacar Gaye gardiɗo catal bitegal Ansar Dine hoɓɓe noon hewɓe kay oɗo saaha joni puɗɗima yettade tigui ɗo e nder Nouakchott tawi kadi ko arɓe tawtorede oɗon ñalawma e nder ɓen hoɓɓe tedduɓe noon ene tawe hen ko wayno ceerno Yaya Ba mo Richard Toll wondude tigui e ceerno Mountaga Saydou Maki Nour Cheikh Oumarou Tall e ɗo foof e tawe ɗo ko wayno no mawla ceerno men Idrissa Ndiaye kañum woni khalifa Madina Ndiaye ɓe kañum e oɗo saaha mo kalten otoji warlaji kewɗi nana tigui natirde Nouakchott enen gari jaɓɓademo kanko e délégation makko ko wayno kadi ceerno Habous Diallo e Sar Abdoulaye Sarr ɓeɗo kala ko fonnoɓe arde kayne ɗemin noon tijjino tigui kono noon gantuji kadi ɗumen arde to banggue tigui présence men physique kono kam ne wayno ɓerɗe mumen e ruhuji men kala e oɗo saaha ko ɗo tigui goni e nder Nouakchott ko noon kadi hono biyeteɗo Lamtor Sall noon ko gonnoɗo maire mo Guédé village kañum e hoore mum ne tawe lawol e oɗo saaha mo kaleten o hetti to banggue Mauritanie tawi kadi ko arde tawtorede oɗon takusan ceerno Hamdou Rabbi yimɓe moƴƴuɓe hewɓe no fewi tawi oɗo saaha joni e nder Nouakchott tawi ala ko addi ɗumen so wona tawtorede takkusan ceerno Hamdou Rabbi e nder jonde jeeni en so joɗama tigui aseta janggo on e nder jonde hen ko ardi kala ma Qouranil Karim ma janggue toon zikruji kadi ma mbaɗi toon caggal ɗum noon ma haali toon tigui ko fati toɓɓere e jokkere enɗam caggal ɗum kadi ma haali toon ko fati sira woni tigui gurdam e holko wonno
darde ceerno Hamdou Rabbi dendagal nakcotnaɓe noon ndidirno kañumen kala ceerno Boubacara Gaye e yaadiɓe mum e tambiɓe Ansaruddin ene bismi on asetta janggo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie jana ha toon to ak juge marchandise uji kewɗi ɗi moƴƴani ɗi moƴƴani tawi kadi ko kaɗaɗi e nder leydi Mauritanie ɗum tigui woni ko tetta e nder toon to ak juge kañumen woni ko duppa toon ene tawe e nder ɗin marchandise uji tettaɗi duppaɗi hen noon tawe hen capanɗe jeetati butel taw ko butelaji sangara wondude drogue kewɗo e podde taw ko podɗe ɗaynoje ɗe yimɓe kutotto gam yidde mandilde ko ɗum woni noon ko laamu ngu tefti ɗum noon tigui laamu ngu duppi alkamisa hanki o toon to ak juge ɗum waɗi noon ko yesso procureur de la république mon chéri hono biteɗo Abdourahmani Wul Ahmedou Wul Mbow Shérifa e yesso autorité ji administrative et sécuritaire dimano kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde Mauritanaɓe e Mauritanaɓe jeegomo e autoji 4 tawi ko autoji men 4 eɗi mercenaire uji Wagner nangono to funnague leydi ndi to funnague taw ko keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali taskama noon Mauritanie noon holliri wonde kay laamu leydi Mauritanie holliri ɓe nanga tigui koye nder leydi Mali wona e nder leydi Mauritanie koɓe taccuɓe keerol kay haɓe natoyi nder leydi Mali ko toon woni koɓe nanga ko ministre de la culture de la communication kañum kadi woni porte parole du gouvernement mo leydi Mauritanie biteɗo Husseini Meddou kañum ɓayini kabaru o ha o tengtini noon wonde dendagal nanganoɓe kala e autoji men kañumen kala marchandise men jogba gasuji men kala goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni ɓe garti e nder leydi mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e mbadi mawningol 13e édition tawi ko guure ganni guure fira tawa guure ɓoyɗe tawa ko ɗemne mawnede ne mawne kala hitande to hitewata duuɓi sappo e tati kene mawnine toon to Chinguitti noon tawe nder région de Adrar ko toon noon hono jaagogal kalfinagal ko fate cellal aadi yuɓɓini toon caravane de santé tawi koye nder balɗe jeeɗiɗi noon yimɓe ina kolkise woni men kolkise ene mbaɗeti consultation ngaji kala hen kadi tawaɗo ko wondi ko médicament ji kewɗi gaddaɗi tawi safaruji mum ne woodi totte médicament ji mum hano hanniti ni tawi foof kadi alda e jobdi woni foof ko gratuité docteur eɓe yonɓe no feewi e médicament ji jonɗi ɗum tigui woni ko nawa toon ono ministère de la santé noon woni ko nuldi toon kañum ministère de la santé ɗum woni ko nuldi toon kadi caravane o noon wona tan Chinguitti ko dendagal région de Adrar kala kay mo Allah yiɗi nottiɗo hen kay ma waɗ consultation mum hano hannitni alkamisa hanki o kikiɗe ɗum fuɗɗi alkamisa hanki o noon ɓe kolori tugui alkamisa kikiɗe hanki fayi jamma ɓe mbawi holkisade woni consultation 150 neɗɗo taw waɗama consultation médical tawi kadi ene tawe hen médecine générale ene tawe hen ko wiyete pédiatrie woni ko fate sukaɓe ene tawe hen ko wiyete obstétrique ene tawe hen ko wiyete gynécologie ene tawe hen kadi ko wiyete ɓen tawa kadi ko wiyete ophtalmologie ene tawe hen kadi docteur eɓe ñiiƴe wondude docteur eɓe ɓerɗe woni cardiologue ene tawe hen kadi ɓen safroɓe ko fate diabète e ko fate ɗaɗi woni urologie e petite chirurgie woni tigui opération ngaji tokosi foof ene tawe e nder oɗon délégation tawa ko yaaɓe toon wadde caravane de santé mo balɗe jeeɗiɗi ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen armée mo leydi Mauritanie ɓe ɓayini communiqué mabɓe yidde kaɓe jeddi noon e nder communiqué he ɓe jeddi noon ha sori ladde kabaru kay cariɗo réseaux sociaux ji jaydeɗi kiyoga e jaydeɗi bindi e nder leydi Mauritanie wiyede kay wonde armée leydi Mauritanie kala saaha ne tacca kerol mum ne naata ha nder leydi Mauritanie e nder guure Mauritanie wawa wattude waɗa toon gueɗe ɓe kolliri noon eɗo saaha kala ne haale réseaux sociaux ji ha e jaydeɗi kala wonde koninkoɓe leydi Mali e Wagner taw ko mercenaire uji russe naɓe naati e nder wuuro woto e nder leydi Mauritanie ɓe nangui toon Mauritanie naɓe sappo wondude autoji men 4 taw ko yinde 4 ɓe jaadi hen ɓe kolliri noon on kabaru wodani ɓe kolliri ɗum ɗon ko fenade opération noon waɗi tigui kono waɗi ko toon e nder leydi Mali ɓe kolliri ko sappo e jeetato neɗɗo nangano kamɓe sappo e jeetato nangaɓe kala ɓe nanga ko nder leydi Mali wona e nder leydi Mauritanie koninkoɓe leydi Mauritanie noon tawateɓe toon to Kerol tawi ko halfinaɓe ndenka e kisel Kerol hakkude mabɓe leydi Mali ɓe kolliri kay kamɓe hay mbubu ɓe jaɓata tigui tacca kerol ngol tawi wona e dow yamirore mabɓe ala ko haali kay ko wiyete koninkoɓe walla mercenaire uji ɗum noon kay ko ɗum woni ligguey mabɓe kadi yo yimɓe ndeño hakkillaji men saabu woni toon darde mabɓe kay ko ɓeydude ndenka e kisal e rende keeri ɗi
ko leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen yen ha toon to Elega e nder wendu woni to wiyete lakka Elega tawi kadi koto banggue rawo lakka o woni wendu ndu teskama toon tigui fettande mawde no fewi waɗi toon alkamisa hanki o tawi ko min woni mina ubbanoɗo kañum tigui fetti toon e nder fettande he noon e nder fettande nde noon yoɓima fittandu gaynako goto gondunoɗo kay e jawdi mum ko ɗon mbiɗen o wasi fittande makko nden noon ɗum fetti ko ɗon e ɗon gendarme ɓe diwan o mbawi notitade hen ko adi kala ɓe mbaɗi ko sécurisé nokku o gam hadde kay yimɓe yettade nokku o hulde kay so tawi ala minuji goɗɗi gonɗi ɗon ko adi kay koɓe kolkiso oɗon nokku gueɗe mbaɗini noon en teska e oɗo saaha joni fatta no fewi e nder leydi Mauritanie saabu joni kene wona jonte seeɗa toon to Nouadhibou e nder dépôt goto taw ko dépôt ferraille woni to jamɗe nenninte kala sahane peese ene jeeye on dépôt fettino taw ko mina fettino ɗo noon waɗino yimɓe hewɓe wasɓe hen pittali men e barmuɓe hewɓe e yontere ɓennudene ko toon to Chami ko fettande fettuno e nder atelier goto de soudure jaji hono tigui yimɓe ɗiɗo mbasino hen pittali mumen yontere yimɓe ɗiɗo mbasino hen pittali men waɗi kadi neɗɗo goto barmuɓe hen ha joni barmude hen ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon to leydi Sénégal jiyan ha to nokku biteɗo to bite nokku biteɗo Diagué tena noon ko tana waɗi toon ko tana musɗo waɗi to wiyete HLM 3 Diagué ko toon tigui ko butela gaz taw ko gaz deftirɗo woni gaz cuisine kañum tigui fetti toon e nder galle goto ɗum fetti noon ko pecce jamma sanga 0 heure 35 minutes e saaha mo ɗum fetti o noon joom galle en ɓe ko ɗaninoɓe baba galle o kañum ko commerçant inde makko ko o ka omo yette Guèye o yara ko duuɓi 50 wondude joom suudu makko o wiyeteno ko ka ene yette Diouf ko duuɓi 49 ɓeɗon ɗiɗo kam ko ɗon e ɗon kawri eladial ɓe kadi ɓe cum haaɓe koñi eɓe joguino noon sukaɓe joyo walɓe e mbindal mabɓe ɓen noon ko Allah faabi ɗum tawi kadi koye ballal hoddiɓe ko ɓen tigui nde tina galle o suumi ko ɗon tigui hoddiɓe mbawi notitade hen tawi ko hoddiɓe HLM 3 Diagué kañumen mbawi notitade hen ɓe keeli damal suudu sukaɓe ndu ɓe keeli fallantere kadi ɓe mbawi kay dandude ɗiɗon pittali mbiɗen sukaɓe joyo wondude e mbindal kañumen mbawi tigui dandede hen de gendarmerie leegal ngal tiniɗo noon ari tigui waɗi ɗon constat mum tawine ardi e sapeur pompier en ko sapeur pompier en kañumen ƴetti goskiji ɗiɗi mayɓe heɓe jinnaɓe ɗiɗo mayɓe goskiji mumen wama to hôpital ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Barthélémy Diaz maire de Dakar caggal kay nde ittano wondemo kay député joni kadi ɓoyata o itte ha laaɓa e wonde maire mo Dakar aljuma hande o Barthélémy Diaz heeɓi tigui ko o heeɓi kadi o décharge courrier goto tawi on courrier noon ko notification hollide tigui wonde kay o ittama ha laaɓi wonde conseiller municipal mairie de Dakar kanko Barthélémy Diaz noon o holliri tigui wonde kay o noddi presse e o noddi presse woni jaydiyankoɓe o noddiɓe noon ko oɗo saaha mo kalten saabu ko 16 heures o noddiɓe kay ndeɓe mbawata tigui arde tigui toon to hôtel des villes o jodira e mabɓe o haala tigui ko fati e oɗon alhaali ko fati kay oɗo ala notification mo heeɓi taw o notification holde tigui wonde ko ittaɗo kay e wonde tigui gardigum artade mairie de Dakar conférence o noon o waɗat ɗum ko toon to hôtel de ville woni mairie de Dakar to tigui e oɗo saaha joni nde o arti ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Madja Boula Diagne ko patron kañum woni tigui mawɗo gardiɗo jande le quotidien o holliri tigui wonde kay o yeehi sanga 10 heures hande notoyade convocation to sûreté urbaine tawi kadi tawi to commissariat central mo Dakar o holliri noon o yi ko notoyade convocation tawi kadi ko tawi to noon ko Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe leydi Sénégal kañum kadi woni gardiɗo landa Pastef kañum portimo toon plainte ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan to nokku biteɗo Santandiang e ko wuuro tawtego nder commune mo Niaga département Goundum ko tana musɗo waɗi toon ko suka élève tawi ko cours préparatoire to école élémentaire wuuro ngo biyetenoɗo Safi Balde noon ko kañum tigui janoɗo ƴogoyde ndiyam sanga 20 heures woni 1 heure jamma e nder sara to woyndu wottuɗum ko toon tigui o yani e woyndu he o hawri hen e lajjala yimɓe wuuro ngo noon mbaɗino feere kala gam yidde faabade o donki ko ha woni nde koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en nde jettoto noon tawi ko bonatno boni kay ɓe ƴengtinimo kono tawi ko hawri e lajjala
ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Madiki Cissé kañum woni directeur de la prévention et de la gestion des inondations mo leydi Sénégal woni tigui directeur kalfinala ko fati e toppitade haɓade ko fati kay e yolayru e haɓade ko fati e yolayru e gestion e toppitade gueɗe joliɗe nder leydi Sénégal kala o holliri noon wonde ɓeto waɗama ɓeto ko fuɗɗima waɗede ko fati e ilam yolayru hikkano taw ko ilam ko yooli e nder hitande 2024 nde gonɗen nde e nder Sénégal o holliri ko no gasi go piccal 5 milliard taw ko franc CFA ɗum tigui woni ko tilfi hen o holi ko jaru ko boni hen ko o holliri ko 21 milliard 21,5 milliard woni no gasi go milliard fawi temedde 5 million jaru ko boni toon guure kewɗe noon guesse men kewɗe kadi kewɗe naati guesse kewɗe kadi tilfima hen o holliri noon sappoji ɗi piccal sappoji ɗi ujunere temetere capanɗe nayyi e nayyi hectare guesse ko ɗum tigui woni ko yooli toon o holliri noon e nder guesse jooliɗe taskama tigui ko région Tambacounda kañum tigui ɓuuri bomade hen kañum ɓuuri jayade hen o wi noon e oɗo saaha joni fodde temedde ɗiɗi nokku woni guure mbawino tigui hebde yoolari fodde capanɗe jeetati tati ujunere temedde nayyi capanɗe jeenayyi e jeegom innama aadi kañumen goni sinistré woni tigui jayanoɓe e nder nduɗon yoolari e nder ɗeɗo guure temedde ɗiɗi ɗe o haali ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen caggal convocation tawi ko plainte mo Ousmane Sonko waɗi e Madiaboula Diagne yanke joni kadi convocation goɗɗo aljuma hande o 13 lewru bodde 18 convocation mo nodda sanga 10 heures joni teskama tigui Ousmane Sonko porti plainte ko biyeteɗo Paté Mbengue noon tawi noon takkunomo kay ko wiide wonde kanko Ousmane Sonko e nder ruuma jarribo hikka ko fate sumgoji anticipé bannoɗi ñande 17 lewru novembre mayno ɗum tawi ko sumgoji sarɗiyeji o hollirino kanko Paté so takkino Ousmane Sonko kanko Paté Mbengue wonde Ousmane Sonko kala maire kay o yokkino kala maire jabɗo kay tawtudemo wondude e landa Pastef o rokki ɗum 15 million taw ko franc CFA ko nden takkan noon addani Ousmane Sonko poktudemo plainte ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande alarba ɓennuɗo ko vigilaji woni renoɓe tigui joguiɓe sécurité ko fate hôpital polyclinique mo Dakar kañumen nangui wuyɓe ɓen wuyɓe noon nanggano tigui en ɗakkile ene gujja climatiseur uji hôpital o nden ɓe nanggam ete ko nangue hoore kello ɓe gonno e wujjude ɓe patani ha jamma ni nden ɓe nanggam noon vigilant ɓe e tawnoɓe kala ɓe piiɓe tigui ko ha walo suttiɓe ko adi kay koɓe mbatte e juuɗe police taw ko police ma waɗɗani ɗon taw tawete rond point Médina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alkamisa hanki o bureau assemblée national woni bureau suudu sarɗiyeji joɗinoma jonde men ko fati kay e ƴettugol peeje firtude kay ha laaɓa ittude ko wiyete conseil économique social et environnemental e ittude ha laaɓa koɓe mbiyata HCCT woni au conseil des collectivités territoriales ñande alarba nde noon e nder conseil des ministres joɗinoɗo sifanama toon noon ko fati e ittugol ɗeɗo cate ɗiɗi ɓe cifino nden sifande noon heddi ko yetto e nder suudu sarɗiyeji yidde laamu ngu noon ko momtude kay ha laaɓa ko memtade kay kuulal taw ko kuulal jeegom woni article 6 de la constitution beele kay eɓe pirsa ha laaɓa ɗeɗo cate ɗiɗi woni au conseil économique et environnemental e tigui ittude tigui HCCT guila novembre 2012 noon guila novembre 2012 guilɗe noon tafno tigui ko wiyete CEC woni tigui conseil économique social et environnemental addano e nder suudu sarɗiyeji tawi ko décret numéro 20/12/21 ko ɗum woni numéro décret ko adi ɗiɗo noon sarɗiyeji tawa ɗum wonno koko adi ɗiɗo sarɗiyeji keesi cuɓaɗi yidde kay e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko ittude ha laaɓa ɗeɗon cate ɗiɗi e nder suudu sarɗiyeji ɗi noon ɓe jiiɗino joɗade tigui laamu ngu noon yiɗino ittude ɗum guila kay e sarɗiyeji kiɗɗi ɗi ɓe joɗinoma taw koye sarɗiyeji ɓe 14e législature e ngan sanga noon ko Benno Bokk Yakar woni lundiyankoɓe kañumen tigui gonno majorité e nder suudu ndu ɓe mbaɗino tigui yiɗino ittude ɗiɗon cuuɗi ɗiɗi kono ɓe
donc ha laaɓi ewɗo saha joni noon ko landa Pastef e yaadi mum kañumen goni majorité kañumen jogui kewal e nder suudu sabɓeji saabu ɓe jogui temedere e capanɗe nayyi député tawi ko hakkude député ji Pastef e yaadiɓe mum e nder suudu ndu noon waɗi ko temedere capanɗe jeegom e joyyi député wadde tigui ittudeɓe hunde walla ɓennindeɓe kuulal ene weeɓi kay way kono ƴakkude mburu gulɗo ni siftinde on noon guila 4 lewru septembre 2024 basi o Diomaye Faye kay sifino décret on décret noon ko hollide kay wonde itti Abdoulaye Daouda Diallo e gardigo conseil économique social et environnemental o ittino kadi Aminata Mbengue e gardugol HCCT eɗum tigui eɗum jeyano tigui e podoje tigui mabɓe ɗeɓe mbanno kay guilay saaha ruma jarribo woni tigui ɗem gone campagne électoral ɓe kollirino kay wonde gueɗe kewɗe soɓe gaari e laamu koɓe ittoɓe ɗum saabu ɗen gueɗe ɓe kolliri ala fayida haydara e nder laamu he ko ñamirguela kalis tan e nder ɗen gueɗe ɗeɓe kalno noon ɓe kalini hen kadi ko fate caisse noire ɓe kollirin tigui caisse noire ko ɗum tigui woni koɓe ittude kono guila ɓe gaari e laamu mataw caisse noire o oɗo saaha joni ya taw waylani couleur saabu ɓe natti haalde haala caisse noire o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha to Siwol noon e oɗo saaha joni dendagal guure diwan e Mauritanaɓe Madinaɓe foof mbawi tawe toon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe e hoɓɓe ummiɓe to diaspora foof tawi ko gaari ko notitade e ziyara taw ko ziyara ceerno Matiki ceerno ma jakite on ziyara ɗon ko ñalawma hande o e ñalawma janggo ma en ketto goto e almuɓe galle o hono Chérif men taw ko sehil men Chérif Mohamed El Zawad Seydi Mohamed El Zawad assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima ana woddima kala Sara Abdoulaye Sarr en mi salmini weltare ɓiɓɓe fulɓe foof andu diina ma e kuuɓal Ghali Abouba ko namdiɗami ko hunde jimmi namdede kono ta on faɗani min ha ɓurti kadi mi meeɗa sawtulam e radio so wona hande koye ziyara ceerno ma jakate min goni hande ha janggo ceerno ma jakate noon so haalama tan Qur'ana siftorte moƴƴere siftorte needi siftorte kulol Allah siftorte ɗum fof ene oɗo jiyaɗo Allah hande ko rendi ɗon heewi to banggue almuɓe ko jangguinno no ɓarni temedde o ɓarni ko aruɗo e wuuro min Suwol ummiɓe caggal wuuro Suwol naaɓe caggal leydi ne keewi ko ari e Agname naaɓe ne keewi ko ari e Demte juutɓe ne keewi Sénégal ko heewi hen e guure men Mauritanie e guure taariɗe Sénégal ɗe fof hande yiɓum ene ɗo Ghali Abouba oɗo gorko mbiteɗo ceerno ma jakate ka habaru makko haalde ɗum ne weeɓi kono kadi ene tiiɗi nde wonno ko wiyete kulol Allah ko jaafoɗa e konngol haalde arab tan ko wiyete kulol Allah ko fodde e jamiroje Allah rento kade Allah ɗum woni kulol Allah kanko no Allah hokkimo ɗum Allah hokkumi kala almudo mo o jangini no jogui sifa needi timmude ko nehowo gaga janginde a rewat Allah a jangat a juulet jama a wirde makko ni o nehori almudo makko ha Allah waɗi hande o ruttima kono ko oppuno ko ha hande ene yaranno walla ene ɓuri no yaranno ni Ghali Abouba ceerno ma jakate jiyaɗo Allah kawuniɗo so wiyama ceerno ma jakate kala neɗɗo ko Qur'ana idoko dogde e ɓernde ma miijo moƴƴere e nder ɓernde ma woni oɗo gorko Ghali Abouba ɗum ɓurannomi tawa no yaaji wona hono ni tawa kadi min taɗi daɓɓiƴani kaalen holko woni oɗo gorko ko ɓarni e Mauritanie ko ɓarni e Sénégal ko ɓarni e diwanuji Mauritanie e Sénégal
ina heewi haali abouba mataw en kaɓat ɗo tan ha saaha goɗɗo min calmini on min jurima on min ñaguima on duwaw min neldi on duwaw assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu emin ɗo hande hirde nde waɗata janggo subaka o silkeji ɗi ina keewi ɗi timmitine janggo so timmitaɓe duwama on saaha o juure so juurama gasni garten to caali ziyara ga on saaha Allah adda seranɓe e laamuji ɗi ɓurɓe foof on saaha jindira kalda ko foti haaldude so gasni dokka duwaw on saaha yimɓe calto so juulama tisbar so Allah jaaɓi waɗe duwaw min calmini assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jafo ɗon noon Cherif Mouhamadou Jawad golle ma jooɗi peewi ko kalɗa e ceerno ma Diakhaté ko ɗum tigui woni ko settino e makko ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sidibé Ba to kaheɗi o haalino tigui nde o wiya o yalti aduna ceerno Amadou Tidiane holliri tigui wonde bawɗo Qur'ana jiɗɗo Qur'ana gurɗo Qur'ana tigui yalti aduna eɗen ñaagol tan yo Allah waɗa ziyara o ka jaɓaka ko duwa toon e ko zikrata toon foof yo Allah jaɓanen Allah rokken tawtorede kadi ziyaruji kewɗi limtini allahumma amin ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to Madina Gounass toon yetti toon ko ballal ko fati tigui e médicament ji ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo a salminama assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe toɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma haali abouba kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass no kala hitande mairie Madina Gounass en heewi wallidde ɗin hôpital uji taweteɗi ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e ñalawma heccanko mairie Madina Gounass wallati poste de santé Madina Gounass leɗɗe jaaduɗo jamanu kañum e centre de santé Madina Gounass ko mbiyata ko fond de dotation ko dendagal jargu kala ko million ngaji jeeɗiɗi centre de santé Madina Gounass nawi hen leɗɗe fodde million ngaji 3 e feccere centre de santé Madina Gounass kañum kadi nawi fodde million ngaji 3 e feccere en jokkodiri docteur Diop gon toon to poste de santé Madina Gounass légal sharab o wodiri ɗum ɗo ko weltare mawde no feewi rawane mairie o waɗi hono ni en kono yettinoki million ngaji jeeɗiɗi hikka kadi ɓeydima eɓe ñaagi kadi mo wuuri kadi ɓeydo nde wonno ɗin pharmacie ngaji taweteɗi caggal hôpital uji ɗi ɗin leɗɗum ene ceeri kono noon ɗiɗo ganduɗa pharmacie ngaji taweteɗe hôpital ji ɗin pharmacie ngaji ene cemori leɗɗum ene cemori nde wonno hande miskineɓe ne kewi nder wuuro ngo wadde kanko docteur Diop holliri ɗum kam ko fayida mawɗo no fewi no fewi nde wonno leɗɗe so ngala e hôpital leɗɗe so ngala e nokku ɗum ko caɗele hôpital mawɗe ko caɗele docteur gonɗo ɗo kono kadi ko caɗele population gon wuuro walla ndin leydi wadde noon ɓe kolli wettama ɓe no fewi ɓe limi leɗɗe ɗe fof timmi ala ko manki immidi ko toon diwan mo Kolda e ballal mairie Madina Gounass ngam wallidde ɓesgu wuuro ngo wallidde hôpital uji ɗi rewni ɗum e poste de santé Madina Gounass e centre de santé Madina Gounass kamɓe kala woni weltare mawde no fewi ñaagui bandiraɓe kala goto kala wiyete junggo muɗum nde wonno ko wallidde julɓe ko wallidde kadi rendogo ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass keeɗo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema haali abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi habaruji men ɗemgal Pulaar sen nomima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali batu garwanigo tawi ko comité interministériel ko fati kay e sécurité laabi jooɗima ngun batu jooɗima wonno mujibu batu ngu noon ko yidde ƴettude peeje kay beele accident ji auto ji e dow laabi ene usto tigui hano hannirta ni yidde mabɓe kay ko ustude accident ji ɗi kene wona feccere woni ha 50% batu ngu noon ko alkamisa hanki 12 lewru bowte ngu jooɗi toon de primature woni to bureau ji premier ministre to e gardugol hoore jaggoɗe leydi hono général Abdoulaye Maïga accident ji ɗi noon e oɗo saaha ene teska tigui e nder population e nder temedere ujunere habitant kala hen nogas joyo ene kawra e ladial taw koye accident ji yidde laamu ngu noon e oɗo saaha ko ustude ɗum ha feccere ha arta kay e nder temedere ujunere habitant kala tawa ko sappo ɗiɗi neɗɗo tan kala ko to e ɗiɗon accident ji ɗum noon ko objectif mabɓe woni fadare mabɓe ɗo e 2030 hitande 2023 nde ɗon sifte teskama ko ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe jeetati e joyyi accident ɗum tigui woni ko tina e nder leydi Mali kala waɗi hen noon e nder ɗin accident ji noon tinama hen ujunnaje jeetati temedde jeegom e capanɗe jeetati e joyyi jaayanoɓe hen tawi e nder ɓen jaayaɓe hen temedde jeegom e capanɗe jeetato kawruno koye ladial ujunnaje jeeɗiɗi temedde jeetati capanɗe tati jeetato ko barmuno hen ko ɓuuri hewde kadi e mayoɓe accident ji ko sagataɓe yaroɓe tuggi duuɓi sappo e jeegom fayi duuɓi capanɗe 4
yiɓide kolliri noon kadi ɓe kolliri kadi e nder ɗin accident ji mbaɗoji e nder temedere accident kala hen capantati woni 30% accident ji ko motoji saboto ɗum ha joni ko leydi Mali kedoɗen jiyen ha toon to Haay wuro Haay noon tawi tigui keɓugal mawgal no fewi jaɓɓugol festival moɓe mbiyata festival Haay kumbena tawi kadi ina yaadi eko mbiyata foire international woni luuma international ɗum noon fuɗɗoto ko ñande alet sappo joyi lewru bowte gonɗen ɗum ma yulmi yaa noon ha ɗiɗi lewru janvier 2025 darton ɗum woni maren woni tigui woni hoorejo tigui cérémonie festival o cérémonie o noon ko madame kañum woni présidente landa dawrugol wiyetega citoyen ande biko hono biteɗo Fatoumata Niane ko kanko kadi woni présidente fondation festival o erima noon o bismima yontaɓe hewɓe no fewi o bismima yontaɓe hewɓe no fewi mottoɓe nder jokri nayyi windere nde kala ne mbawa tigui arde tawtorede tigui nde gara tigui arde tawtorede oɗon festival e oɗo foire international tawi kadi omo waddi collaboration mo gollodo e délégation générale des chambres de commerce et d' industrie mo Haay wejo ngo noon woni exposition ɓe ɗamni wadde ɗum tigui koto stade Abdoulaye Makoro Sissoko ko ngolɗo noon kadi waɗata lawol ɗiɗi bon woni deuxiéme édition oɗon festival kala jiɗɗo noon e oɗo saaha joni wadde réservation standard tawi ko standard normal woni no alnama bitikaji walla nokkuji to yeyete tawi ko standard tokoso normal ko capanɗe ko 30 000 woni tigui ujunnaje jeegom so tawi noon ko standard VIP ko 50 000 francs CFA woni ujunnaje sappo e oɗo saaha noon teskama tigui Haay fuɗɗima tigui jaɓɓade hoɓɓe hewɓe no fewi e oɗo saaha joni wuuro ngo ne yewti kewgol hoɓɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jaɓɓuɗen roɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndow. Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayawu TV haɓriɓe ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Niger toon ñande yaslare seɓɓitiɓe jaɗi toon e wuuro taw noddirtengo Libéry Bettéri yimɓe noon wonnoɓe toon e ngoɗon wuuro ngo ɗum noon dañi hen caɗele no fewi caggal ɗum ɓe duppi ngol wuuro kadi ɓe jaɓani kehon hakkude mabɓe e Burkina Faso toon to Soudan kañum dey e ɓen e Éthiopie to nde tekkere en sukarno hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ɗe ene wayno kanko hono président commission de l'union africaine wawi kay artude hen e ñande sappo e ɗiɗi lewru bowto ujunnaje ɗe nogas e nayyi wadde kono taw kadi ko bayyinago cifodiral hakkude ɓen taw kadi ko ardiɓe hono leyɗele ɓe Somalie kayen ko e gardiɗo jagorɗe leydi Éthiopie ɗum noon taw kadi aɓe mbawa kamɓe kay président ji tati ɗi woni mo Soudan taw kadi e Somalie ɗo kañum e Éthiopie mara kadi mbawa wono nandire jeyɗi ɗi mbawa kadi wono woppede toon deƴal arta kadi hakkude mabɓe ɗum noon e gueɗe kewɗe ma mbaw kadi woppede no fewi guila noon ɓe mbaɗi hono cifodiral mabɓe ɓe nandiri Addis toon to Addis Ababa taw kadi koye e nder nandiral wonno koye e nder siilo taw ko protocole taw ko nandiral hakkude Somalide ɗum noon ɓe mbawi kadi taw kadi mara ma wawa yettade taw kadi ko maayo hargo ngo ɗum noon ko caggal kay nde ɓe mbawi kay qirrede ɓe keeɓi koye mabɓe e ɗum noon e oɗo saaha noon ene wayno de ɓe certi e Somalie ha laaɓi Soudan to banggue worgo kanko gardiɗo leydi ndi hono Salva Kiir wawi kay ɓorde ko ɓuuri hewde e officier ji eyyi ɗum noon taw kadi ko joom martaba towɗo no fewi guila altine jeenayyi lewru taw kadi ko bowte ujunnaje ɗe nogas e nayyi ɓe noon ɓe mbi noon caɗele ɗe noon ko wawde kay wadde waylo ɗum noon kadi o wawa kadi wawde kay hono hisnude hono on leydi ndi ɗum no waɗi noon amo kadi tellina ɗin ɓen taw kadi joom martabaji kono towɗi no fewi ɗum noon ene taw ko ɓen noon ene jeeya hen e bonɓe taw taw ko Soudan banggue worgo to ko ɓen kewɓe hen ko toon hedde oɗon banggue hono jeyra ɗum noon fuɗɗi noon ɗen golle guila e lewru kadi octobre hono ɓennuɗo e to kadi ɓuuri kadi tengtu hen ko chef kadi mabɓe de renseignement taw ko général
taw ko akal a koor ɗum ko on tigi taw wonno koye poste o gila ɓe keeɓi koye maɓɓe to Madagascar ene waɗi ko ñalawma taw kadi ko ñalawma jaslare o wonno kadi taw kadi ko wote maɓɓe e wawde kay suɓade e taw kadi ko fati élection ngaji maɓɓe kono municipal kañum communal o ɗum noon gasi ha laaɓi e dow deƴal nde tawno wonde kala nde duuɓi tati ɗi timmi ɓen gandata kadi ko ɗiyen ko goteji maɓɓe ɓe mbaɗa hen ɗum noon yaari to foti yaarude ni caɗele ngala haydara ala kadi incident baɗɗo hen e o toon e ɗiɗon goteji ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alsana Oumar Bojjugol ko Massar ɗum ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ko on takkusan juula to galle ceerno Boubacar Gaye PK 7 ha to galle ceerno Yaya Ba tona to Marbat walla to Basara ko taari ɗum kala habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jooɗam jaɓiri ko to leydi France puɗɗoɗen Emmanuel Macron kañum woni hoorejo leydi France o suɓima biteɗo François Bayrou noon o nomi ɗum hoore jagol woni premier ministre gouvernement mo leydi France ɗum ko aljuma hande o 17 lewru bowte o waɗi ɗum ko kanko lomti kanko noon biteɗo François Bayrou o lomti ko biteɗo Michel Barnier noon komo sarɗiji limno laamu mum gila ñande 5 lewru décembre gonɗen ɗo kanko Michel Barnier noon o wonno chef de gouvernement woni premier ministre ko lebbi 3 o addi ɗum caggal ɗum sarɗiji ɗi ittimo ha sori ladde ha joni habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Brésil paɗen Lula da Silva kañum woni hoorejo leydi Brésil omo tawe e juuɗe safroɓe o tampino feewi no feewi kay saabu kay oɗo saha kala o wonno koye soin intensif woni tigui safruji ɓutti no feewi oɗo saha joni noon safruji ɗi garti ha semi intensif woni tigui semori seeɗa ustama seeɗa e oɗo saha joni kono ɗonde ha joni omo ɓiili e juuɗe safroɓe ko antirɗo e nder hôpital koto leydi Syrie paɗen Union européenne fedde Union européenne kollori aljuma hande 17 lewru bowte wonde kay fuɗɗade ɓe wadde ko wiyete pont fuɗɗima wadde ko wiyete pont aérien humanitaire woni tigui addude balle mabɓe ɗen balle noon ko balle guila e guura hay e médicament ji kala ɗum noon tawi kadi ɗen balle ɓe mbawata rewnude ɗumen tigui ko faade leydi Syrie ɓe mbawata rewnude ɗum ko leydi Turquie ɓe kolliri noon vol gadano tawi ko dimduɗo 50 tonnes tawi ko matériel médicament ji wawi tigui yettade toon to leydi rimtama to leydi Turquie ko ɗon tigui ɗe mbawata ƴettede gadde ha keruɗo to leydi Syrie ɗi mbawi feccede ɓen sirinaɓe ha joni ko leydi Syrie keddoɗen jamma walla men juma mawka wiyeteka jumade Omeyyade Damas ko juma ɓurka mawnude e nder Damas lamorgo leydi Syrie hande dañde toon place juulal tisbar ko hunde sattunde feewi saabu kay guila ndeɓe kaari kay wonde aljuma hande o ko toon juulata tisbar mum biteɗo Abou Mohamed Al Joulani kañum woni chef rebelle coalition rebelle en kay ittuɓe laamu Bashar al-Assad haalanoma e teleji mabɓe e radio ji mabɓe wonde ko toon juulata ɗum saabi hande ko corti yimɓe ummiɓe nokkuji ɓurɗi woɗɗude teskama kadi rewɓe worɓe e sukaɓe kala mbawi nottade hen tawi ko arde jama to tawi hewɓe hen gaddi ɗumen ko gam yidde kay seedade mom on biteɗo Abou Mohamed Al Joulani ko ɓe arde yidde yiidemo kay beele ɓe mbawa seedademo e aljuma hande o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tonganan habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete ɓotojo ko Saydou Abouba so tawi ko correspondant men kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj to Madina Gounass ko Amadou Samba ɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on